weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde sukaɓe heblo Afrique weltare Ayawo TV takusan yoni ha tonto kay haydi galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba ko on takusan yoni ha tonto lycée Gorgol galle Ghali Abouba ko on takusan yoni ha tonto ndulmaji to galle Sar Abdoulaye Sarr e wendu bosoyaɓe to galle sohna Aminata Guissé ene jeeya e gardide kabaruji men ɗo e nder leydi hono mo tan jagol leydi mo tani ko fewti kay e faggudu e ƴellitare o jaɗɗima toon to goloddu makko to joɗi ɗo leydi hono Allemagne landaji 15 to e nder tawde ko leydi mo tani ɗerima laamu ngu kay nde wattal kadi ko haqqille kay e ɓen jibinande leydi hono Mauritani haala ko ɗumen wellitare hani ɗofto haqqe aadi to leydi Sénégal hoɗoji leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye wawi kadi hono bayyinde wawata hono séminaire international hakkude mum e leydi hono Français wonata koye e lewru novembre min jaaha toon to Mali Côte d'Ivoire Guinée Conakry Tchad Madagascar jolama jaɓeri Français leyɗele belɗe Amérique Israël kañum e Iran hara goɗɗe joni joni min jaño e kabrindi salade aadi ɓuri fettude aadi ceernama Tijane Diallo gorko ko melga wuɗo jinneji wi ko fettata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceernama Tijane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balawale tanwal kala ceernama Tijane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom ɗogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceernama Tijane Diallo ɗo yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceernama Tijane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe goraɓe yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceernama Tijane Diallo ne yawrani on goldude prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opéré on jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude sewɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wurjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkude ɗe mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo ko laabɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko jambitowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje jogiiɗo AVC jogii kardiaga neɗɗo tuƴiiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde en ɗam ni yaade haajiji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo hémoride gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime en koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore di nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
gorelte sayidi hebdi hen ko laabi jahata koto site mabbe internet mbada www.gorelte.com jangana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorelte safrata kala sayidi jokkodirde e tongode gorelte so tawi non gonda koto koɓɓillo ene tawi nder leydi sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa batta ko 78 435 27 28 so tawi non gonda koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi non gonda koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on non batta ko 77 123 22 97 so tawi non gonda koto Guéji Waya jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi non gonda koto Kermassara jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi non gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara bolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa badden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu hettiyankoɓe weltade ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma ko joni min gari addande moon computer moon e ɗemgal pular e ñalawma hande o hoore biiro nogas e jeɗɗiɗi lewru silto ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi so tawi koto natte ɓasuji taw to Saydou Abouba to Likseba Gorgol so tawi ɗo koye haalirde nde ko Alsan Oumar Mocca gorkom Salanogo ko addi ko enen jaɓana hono kabaruji enen gayno enen mbayno wayde hono wendu boseɓe toon ko kew mawgu woni toon taw ko fedde Guiɗɓe Sar Abdoulaye Sar e gardugol Sokna taw ko Aminata kono Guissé ene wayno noon taw ko yuɓɓinta oɗo conférence mawɗo juɓɓuɗo ko Sar Abdoulaye Sar mo ganduɗo ene wayno noon délégation ngaji ɗi délégation Mauritanie e gardugol Ghali Abouba wonande kay toon to leydi hono Sénégal toon kay to Madina Gounass Amadou Sambalo wawi hon ummade toon ɗum noon Sar Abdoulaye Sar e mbaɗo conférence o kamɓe fof ɓe mbawi kadi hawroyde e oɗo saaha mo gonɗen caggal kayde délégation Mauritanie on yaɓani toon toon to galle hono Sar Abdoulaye Sar to ɗum jumaji goni toon kirdi e ñalawma taw ko hanki o gam yaɓande toon to wendu hono Boseya ɓe mbawi hono hawrude délégaji ɗi foof kawri mbawi yawdude jettodima e nokku goto ɗum noon wonino belamma wonande fedde taw kadi ko weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma fedde sukaɓe heblo Afrique ɗum noon kamɓe en Ama Sambolo en no mbiruɗen ni Ghali Abouba en Sar Abdoulaye Sar en kamɓe fof aɓen toon Habous Diallo en e dendagal taw koto ko leçon ngaji ɗi timmuɗi foof aɓene toon e saga nde ɓe jetti wendu Boseya e ɗum noon e gardugol Sokhna Aminata Wono Guissé min ketta joni bismago goɓe bismiɓe e ɗum noon e wonande kadi wendu Boseya nde tawno wonde ko wuuro mabɓe ko nokku mabɓe ɗum noon ɓe mbawi kadi kon bismede toon e wiyama tan kamɓe tan e bisimilla mabɓe noon so tawi noon wonkoɓe jiguino ko ɓuuri ɗum mabɓe mbawa kadi tottude ɗum en mbawa hettade joni hono bismago ngo
mo sifti département dawsi yawal engrais ko toon nawrete min tolliruɗo salminama noon musidɗo maɗa Ablaye Ndiaye e dendagal wonɓe ko heddi ko bisimilla moɗon ɓe on togol lukkuji moɗon rabon fokkade almuɓe konon jeeyaɗi wuuro e onon hoɓɓe arde ɓownoji jiɗe nde ha weeta ene wayno minen komin ɗaccuɓe jiɗe mon ha laaɓi programme fof non so waɗama feccete kono hoɓɓe jeeɓe jiɗi bisimilla moɗon sar Ablaye Sar ko an ɓuri andude ɓe garduɗade mi haalino ko ɗum de wonno hono bismago mabɓe toon saga kay nde ɓe jetti toon ene wayno ɓe bismama toon ɗum noon ene wayno ñalawma hande o nogas e jeɗɗiɗi lewru woni siltu ujunnaje nogas joyyi wona tan ko conférence hono mawɗo o ene gandi kono fuɗɗi noon ko gila noon e jamma hanki o nogas e jeegom ɗum ene mbiyata wonde yoɓe jokku golle soɓe gummima ɗo kadi ñande capantati enen gandi maɓe jaaha toon to ɓuuron kaaƴe kadi ɓe mbatta hono conférence ɗum noon foof waɗat ɗum ko Sar Abdoulaye Sar mo ganduɗon no ɗum enen mbiya tan lawol jaam taw yo Allah kadi ɓumɗo ɗum ha ɓuuɓa ɓe mbaɗa kadi conférence mabɓe taw kadi wuro ngo e diwan mum fof taw kadi enen belto hen enen jogo hen kadi fayida mawɗo no feewi allahumma amine no mbiɗen en gardidi kabaruji men jagorgal leydi hono Mauritanie ko fewti kadi e gueɗe faggudu kamɓe e ƴellitare o jaɓɓima toon to nokku makko to ñande alkamisare 25 lewru ndu gonɗen ndu to gollude makko to joɗiniɗo leydi Allemagne e nder leydi hono Mauritanie biyete hono Florian tawko ko rendel ɓe mbawi hono yewti toon ko moƴƴitirde hakkude leyɗele ɗiɗɗe leydi Mauritanie kañum e leydi tawko kono Allemagne ɗum noon wonni hono fartange wonande kamɓe ɗiɗo ɓe fof ɗo ko landaji 15 tawko ko landa tawko ko dawriyankoji e juɓɓudi tawko ko société tawko ko civil mbawi hono erade laamu ngu kay nde ɗo wawata kadi ɗoftade haqqe aade ɗofto haqqe tawko ko jibinande hono leydi hono Mauritanie ɗum noon kay ko caggal kay nde oɗo kay tawko ko windi yanke e biren hono Ibrahima tawko ko ba nde jaggano ɗo nde waɗi noon cow mawɗo ɗum noon kadi mbawi hono artide hen tigui rigui hayɓe mbi noon hayni jenayankoɓe wonɓe ɗo e nder leydi hono Mauritanie foti kay kadi ko haqqe tawko ko aade ɗofte no fewi wonande noon kamɓe landaji 15 ɗi ɗo e nder leydi Mauritanie hande gonɗen jagorgal ko fati hono gueɗe caggal hono leydi kadi tawko ko wonande Mauritanaɓe wonɓe kadi caggal hono leydi ɓe Mohamed Salem Woulimata Zoug kanko noon o fotti toon e nando makko toon to New York leyɗele donde Amérique wonande kay tawko ko batu bonno ko rondo ko fati tawi assise assemblée générale mo Nations Unies jagorgal ko fati noon e gueɗe caggal leydi mo leydi hono Mali ɓe mbawi hono fottu toon mbawi hono haaldude toon ko naftara leyɗele ɗiɗɗi foof biyeteɗo hono Abdoulaye taw kadi ko Diop e nder yewtere nde ɓe bonnoto nde ene wayno waɗi ono fayida tawko ko tigui rigui wonande kay musidal gongal hakkude leyɗele hono ɗiɗɗe e wawde kadi sembinde ko woni ɗon ko e ƴellidde wona ɗen golle tawko ko dendade wonande leydi Mali ndi kañum e leydi tawko kono Sénégal e ɗum noon hani e ko ƴellidde kadi ko fate kono tawko ko diwanuji ɗi kala hani ko kadi koftinde ɗum ene wawa tawtoragal ɗon hono pottital ɗum noon tawko ko wonande leydi tawko ko on kadi ko tawko ko wonande leydi hono Mauritanie ɗum dey ko on gonan toon to Nations Unies wonande ko leydi hono Mauritanie wonande hono Sidi Mohamed El Kais kañum e ambassadrice directrice tawko ko Afrique wonande kay taw kadi ko direction mo coopération bilatérale jagordu toon mbiyete hono Mariame Hosso ene tawtora taw kadi ko nde ɗon hono jonde caggal keeri leydi hono Mauritanie jaɓon tan ko toon to leydi Sénégal gardiɗo leydi Bassirou Diomaye Faye o wawi hono bayyinde ɗum noon ko wiide wonde kadi ma waɗ kadi taw kadi séminaire international wonande hakkude leydi Sénégal kañum e leydi hono France wonata koye nder novembre toon to laamu ko leydi Sénégal Dakar o wawi noon hono tengti ɗum ñande aljumare 26 lewru siltu ujunaji ɗiɗi e 25 ɗum noon fayida mum kay hakkude leydi Sénégal e leydi hono taw kadi ko leydi France ko partenariat faadu faggudu hani e diplomatie wonande leyɗele ɗiɗɗe foof ɗum noon ko caggal kay nde wonaka hono fartange France 24 o jokkodire mum o wawi kadi haalde ɗiɗon haalluji o ɓeydi hen kadi o wi ko jotodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe ɗum noon ɓeydi tan
ko tidde e oɗo saha mo gonɗen toon to Casamance ene mayno oɗo baye taw kadi ko e nder bateau mo joola bannotono juunotono gila kay ujunnaje ɗiɗi wonno ko nogas e jeegom lewru silto woni septembre ujunaji ɗiɗi e ɗiɗi no mbiɗen ni ene wayno oɗo baye dey wawi hono wadde toon taw kadi ko caggal kay nde ɓe juɓɓin toon ñande aljumare taw kadi ko nogas e jeegom lewru silto ujunaji ɗiɗi nogas e jeetom da Ziguinchor ngam siftorde ɓen ruttiɓe e jomumen e kaɗo taw kadi ko laana gollunoka yimɓe heeɓe no feewi o wi ɗum ɗo dey wawa ummade tan e nder ɓerɗe mabɓe way kono ñamande taw kadi ko jonciniri ɗum noon wonande ɓesgu ngu taw kadi ko ɓen jolnoɓe e kaɗon laana kala ha hande ko toon to leydi hono Sénégal oɗo toon to Kolda oɗo biyete hono Toumani Camara ko taw coordinateur wonande ɓen ɗawaɓe terɗe o ñaguima noon kankone caggal kadi ummina e itta e poste makko omo ñaagui kadi laamu ngu nde artitamo e poste makko hayni wonandemo tawat ko handicapé foof ɗum noon kadi mo ñaagui kadi nde ɓen kadi hani e tengti noon e garɗe hono jakorɗe nde toppito alhaali mabɓe nde tawno wonde e oɗo saaha wonande kay kanko ko joom galle comme mo foti kadi toppire no feewi e oɗo saaha amo tampi wonande kay e jonde makko nde alay saago noon hayso tawi o ɗawama noon wonɗen terɗe noon alay saago gueɗe makko toppane tawno wonde laamu ngu e ujunnaji ɗiɗi e sappo waɗino la loi d' orientation ko fati noon e ɓen ɗawaɓe terɗe ngam ɗum noon taw kadi ko gueɗe mumen mbawa toppitede no hannirta dayetini caggal keeri leydi hono Sénégal paɗen ko toon to leydi hono Mali ene wayno ɓeɗon taw ko wagner en wiyete hen hono vétéran en garno toon to leydi hono Mali ɗum neɗɗo wayno e oɗo saaha wonde documentaire wawi hono yaltude fodde minute aji fodde waktuji ɗiɗi 40 taw ko hojom wawi kadi waɗe taw ko wadde ɗum ko Jeune Afrique kañum e RFI mbawi kadi wiide noon wonande ɓen mercenaires uji en mo liggunoɓe toon to leydi taw ko Mali kaɓa toon fodde duuɓi 3 e feccere taw kadi koye nder leydi ndi wonande kadi e ɓeɗon taw kadi ko gollodiɓe mabɓe leydi hono Mali nde ɓe mbawi so tawi ni aɓe mbiya enen koɓe mbaɗi toon gueɗe ɗe jaadaki woni crime de guerre ko kono noon ene wayno dey ɓe jagnima hen e oɗo documentaire taw kadi ko waktuji ɗiɗi e 40 minutes aɓe garta ko mbaɗanno e gueɗe ɗen toon to Mali toon to leydi hono Côte d'Ivoire ene wayno men ɗo ardade kono leydi ndi Laurent Gbagbo kanko de o wi wonde wonande kono pelle winderiyankoɓe e ɗum noon yoɓe keptini hon taw kadi ko ƴamtugol hoorejo hono leydi ndi Alassane Dramane ana wotara hayso tawi ni constitution mabɓe ene wayno jaɓani manda tata ala ko halɗon nayɓo kono no erima noon wonande dendagal ɓen kadi ƴamoɓe ɓe e kadi yo mbaɗ juɓɓudi e koye mumen mbasa kadi addu toon wonɗen firnaji kadi ha mbadda adda caɗele ɗum noon nde tawno wonde woodiɗo kadi ɗe caɗele ɗeɓe guurno kono ngoɗo lawol kam o yiiɗa kam caɗele gartoto o yiiɗa kam ko jaam ara e nder leydi ndi kala guine Conakry Voltaire Turc gardiɗo fedde neɗɗo fodde neɗɗanke to oni o wi ko yo laamu ngu wono wawa waɗa wellitte landaji e golle mumen kadi yimɓe kadi nangaɓe toon e dow taw kadi ko wawnere foof yo mbaɗ feere hon ɗaccete nde wonno e oɗo saaha ɓe jiiɗi ko yaɓande kadi woteji mabɓe wona koye lewru taw kadi ko yorkoma woni octobre garowo o ɗum e taw suɓade hoorejo taw kadi ko gartotoɗo hono o leydi ndiyete Tchad ene wayno dey toonne horiyankoɓe e ɓe ha kadi ha ɓen dey kadi to diwan mbiyeɗon hon Tipesti ene wayno dey koɓe addaɓe toon nde tawno wonde nanodiral ko fati noon e autodéfense kañum en toon to miski wonande gouvernement o ciifodiriно toon e ɗum e nder lewru avril maydu ndu ɗum noon ene wayno ɗum noon wayno ha hande ko ala ko wuto ne wayno so joni e wayno nouveau taw ko gueɗe ɗiɗi ko wati kadi nan toon mbaɗa ko mouvement Difa Al Vadan wonande Madat mouvement pour l'alternance et la démocratie toon to Tchad to wonande kadi comité de défense de Yoro Gueye ene wayno dey oɗo saaha noon koye ciifande ɗeɓe nandirino wonde ko deeƴal guila 20 avril ɓennuɗo o kono haydara ala dey ko diri hen toon to Barday ene wayno ko cifrinogal noon o fandare mum ko dartinde guerre fodde duuɓi 7 aɓe gona e ɗen caɗele
ko ɗum tan mate kay mbawa kadi taw kadi ko oɓirde mabɓe hani e wonɗen gueɗe taw aɓe mbawa kadi hisnude ɗumen jollam jaɓeri paɗe ko to leydi hono Français ene wayno ñande alkamisare 25 nduɗo lewru ndu goɗɗen mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi Nicolas Sarkozy ñawama toon taw ko sokede duuɓi 5 caggal kay nde wiya o heeɓino taw ko coopéraji kewɗe saga kay nde waɗano luuma jarroɓe makko wonno ko 2007 heewɓe noon e dawriyankoɓe jaadani kadi e ñawore nde kono noon ma wawa kay wadde kay ko wiyete kono appel ko fayi arde leyɗele dendude Amérique Donald Trump o wi ɗum noon o ɗaccatade taw kadi ko o ɗaccata hay goto taw kadi ko hay goto kadi hawta hen Israël ene fecca Cisjordanie e nder Gaza non toon to Palestine Israël gardi hono jagorɗe on Benyamin Netanyahu o wawi kadi waɗante haalande makko toon to Assemblée générale des Nations Unies wonno ko ñande aljumare 26 lewru surtout ujunnaje ɗiɗi e 25 toon to New York o wi noon o riwti kala takkere nde o takkono wonde kay o waɗi toon génocide toon to Gaza o riwti ɗum ha laaɓi o kadi o joofima peɗeli wonɗe hen kadi leyɗele kadi taw kadi ko jaaduɗe e wiide wonde kadi ene mbawa kadi rokkude leydi hono Palestine taw kadi ko jeytade mum ɗum noon o wi on hayso ko ɓeɗon taw kadi ko aɓe mbawa kadi yañande ɓen wiyeteɓe kono Hamas en toon to Iran nucléaire toon de ene wayno e oɗo saaha ɓe diwti koɓe mbiya wonde abbata hono sanction ko wonande ONU o ko faati kadi e Iran ɗum noon oɗon kadi ngallo pellital ɓe mbi wonde kay wonde ko ñande ñalawma hande o asatare nde ɓe mbawa ko tengti ɗum kono noon haalande kam ɓe mbawi kadi haalde ɗum ko ñande aljumare ɗum noon 26 lewru ndu gonɗe ɗum wonde kadi riwtude ɗum noon ko fati kadi e résolution taw conseil taw kadi ko sécurité moɓe wonde aɓe mbaɗa toon ɗum noon ɓe mbawi wiide wonde aɓe diwta ɗum ha laaɓa ko wonande noon so tawi noon ko ONU conseil de sécurité mo ONU o wawi kadi kañumne taw kadi ko riwtude ñande aljumare 26 lewru surtout ujunnaje ɗiɗi e 25 ko fati noon kadi e ɗaɓɓade RIS kañum e Chine ɗaɓɓuno ko watuma wonde hewde lebbi 6 mata kadi cifodiral ene waɗa ko fati hono nucléaire ko fati hono Iran wawde kadi hadde ɗum wadde hono rétablissé tawde ko fati kon ɗin sanction ngaji toon to Téhéran ɗum noon ɗum gila ɗum noon o tengtite ko ñande asatare 27 nduɗo lewru no goɗɗen ɗum noon ene wayno toon ko ɗum tengti kono ñande aljumare kam ɓe mbaɗi fodde noon hono daaɗe 4 ɗum noon faade e daaɗe état ji hono jeenayyi taw koto ɓen wonande kadi taw ko tarɗe wonande kadi ɗiɗo ɗiɗi taw kadi ko fati noon e ɗeɗo taw kadi ko juɓɓuli ɗiɗi ɗum noon ene wayno de ko ha hande koɓe diwti ko wiye ko ɓen ko Chine yinno ɗaɓɓude ko kañum RIS yinno ɗaɓɓude e fati koto Iran ene wayno de ɗum noon riwtama ha laaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe taw kadi ko weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diinema kumpital men e ɗemgal Pulaar ko ɗo kalɗen hen so tawi noon koto naate ɓosojo to ko Saydou Abouba mo Likseyba gorgol so tawi noon ko ɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Mbodj mo Sarandogu yo jaam jogomi jogomon so tawi noon ko toon to Wendu Bossoɓe woni toon ko Sar Abdoulaye Sarr wonande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina mo e Ghali Abouba ɗum noon ko ɗo e laamu ko leydi hono Mauritanie so tawi noon toon ko Madina Gounass kadi ɗon to Wendu Bossoɓe woni toon ko Amadou Samba Lo ene mbiyatan conférence jaam yo Allah waɗmon kadi e ndenka mum noon ko ɗo kumpital men kalɗen hen